gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wala mun go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga je yura anje lido an tora yimbe joa utiliser mo mena hollumni la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application oneisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toup 222 oɗo code promo toup 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde oneisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide oneisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama el professeur Dijam. ami do falli Arona dor header. Gorda. For saison. ngorda Sen. te Dan jam. ko journée ma Alhamdulillah. afile jam Bari jam. Alhamdulillah. ngorda Ade. ça va Nimgal. do han esprit ha Koy no da kadi hal jam tan kadi. ouais on a fait bureau ma baye mi ko compter les années 90 Ala tojo. Dum tawrum mama men ma baba men dum tawrum mamu men min ila sagum accirni nen toujours so bari yebe hen. no fewni dum tam de ko ji sere bra place Accirni tan nyande fo ngandada hoore ma ber sentir hunde nder bernam des bodi yedo. Parce que do pa do wono bureau pa ana majjay. bidi so allo kam liggey kam solo ma kilim kon do am Kilim bi ko zengeji mon do Jara. master do acci min pulaar yankoɓe min jooɗo ɗo tan min heɓla defte non ngorda ko machallah gonɗum koye heɓlo deftere ɗaniyankoɓe diwanam ko hen gonnoon ƴeesat ande ɗeɗo foroje an tan sum changini bureau ma yiyando ɗe foroje non dum archive probléme ma ka gawa c'est ça ba jugi kam jogay eyyi ana watade ana watade machallah yo pawji yantunoɓe
yontuno so ɓoydi ɓe ɓoydi an tan mo yonta pa o ham jonta jangi pular machallah machallah e an no mbiɗa ka jangata pular yoɓata noon mbiɗa ɗi mawr ko ndokkula hey wote nan hawta par exemple hettini kaga an jummama on yewi classe non en gorda han ça va machallah boy tranquille tani jam sel alhamdulillah ni mbaɗa machallah sel usani ça va wayno no madame sel alhamdulillah machallah itrago mi yortu galle seeɗa mo randu mo joginam tan vite fait mi falmere o ga yimɓe jam seeɗa kursiji maɗi kursi jam to ko business uji tan non fami bon mon fils vraiment sa yii hannde darimi ɗo ko c'est parce que ko jiɗmi hen jewtiden entre ɓiɗɗe jibinaɗe e wonno ɓernde so jibinaɗo wi ɓernde mum ɓuuɓe ɓiyum tan yoni duwaw kadi sa yii ɗiɗo temps uji foof mbera waɗma no mbaɗirtumami ni henne anani ko yinnode ko ɗum won ko ɗamninomi ko ɗum won ko ɗamninomi koye ma par ce que hannde vraiment ɓerdam ɓuuɓe ma kadi ɓerdam ɓuuɓe ma kadi no feewi kadi ko ɗum tan kadi wonko jiɗannomami par ce que ko goppandemami ko wona hunde werde so tawi so responsabilité ittama fawama e junngo ma poɗɗa jaggirde ɗum no fotir ni par ce que mbeɗa heewi wiide e nder aduna kala ko waɗi valeur e nder aduna koko valorisant donc vraiment ko weltade ma no feewi ko ɗum waɗi mi wiide Allah yam weltade mbimama ko yen dara ɗo jewten avant que jetto galle vraiment min hooram j'aime bien parfois mboɗo pasdema du temps ha fate hannde sa yimi noddimama kadi a ari yimɓe assisté a réunion bon ko juste aussi a yi kadi min ɓe motivation te mbiɗa anndi kadi so wonano an kadi mi yettata ko ɗon baba neɗɗo fof no waɗi cohluɗa e aduna min cohlumi babam tu vois a nani hannde kadi kaali koye concernant contrat ɗi société entreprise o fof mi yarni donc ɗum ɗo fof kadi c'est de motivation te an aussi mbaɗa anndi aussi ko ɗum won ko pannoɗa e am tu vois donc ɗum noon ko noon tan a waɗani hannde kam kaali ko e amélioration e d'après ka propose men ko kadi tu vois te min kadi mbaɗa anndi ɗum ɗo fof genre pas sans toi parce que neɗɗo fof no waɗi mo sohla e aduna no mbimam ni rek e min si ko an tan mbawmi heɗade an tan kadi wawi fawde mi lawol no kewi ni wi tan andi nagge no fetti ɓiyum kono a ñaani andi no waɗi nano d'autre qui dit qu'un pauvre ne peut rien donner à son enfant que l'amour et la tendresse et une bonne éducation ko ɗum tan neɗɗo jogni ɓiyum e kadi raison pour laquelle gandanɗa hoore ma sa yii kadi mbe dari darde mi darimi nde ɓe ɓorni wuttu mo ɓornimo ko c'est uniquement ko pour gandanɗa hoore ma pour ni a yii hannde vraiment a yii donc vraiment mi weltima no feewi kadi ɗum ɗo kadi mi ñaaguima Allah kadi vraiment ko yo Allah waɗan min hen moƴƴere e kadi vraiment kadi ko weltare tan bo aɗa anndi min situation mo wuri mo liggaji dépôt ji tan CV ji so wonno kalis hannde kam mi millionnaire boy a faami te madame a majjani kala ko umma e galle kañum boy ile ñamde yarde fof kanko géré boy parfois mi yaltat ni gallam mbiɗa yaga o itta dépense totumi faami dépense ko junggam rewata e makko yaltata e goɗɗum ile cumpi jonka mi wiyo darto sodandemi cumpi kam aɗa anndi affaire on hersini yo kam kersu mi joni watti huccidema mbeɗa hersa manda affaire o no wayi ni guiƴam an ka puɗɗiɗo salide kono mi haalanma mboɗo sikki suɓidiɓe resodirde suɓidir ko surodirde yimɓe so mbiya ɓe ndesodira tan ɓe cuɓidir ko surodirde goto fof suuro goɗɗo e suudu e galle ko suturu mere mahani galle mere waɗani suudu e nder galle wiya ko yo won suturu ay ko madame waɗantuma ko wona e sago sinno ko sago ma ya jogo ha keewa mbatta waɗande madame kono ɓayde kadi ko konko Allah hokki ngal baawal ne hokkimo ɗen doole anda ko Allah waɗiri ɗum ko mbiyete debbo nan liggo ne jeeɓa kaalisaji joom galle mum anda gata nannata on kaalis kañum ne dawa joom galle mum ne dawa
e o anon Allah waɗi a dawaani madam nana jogii ene waɗanma haydara jaggir ɗum tan ko haydara ko geɗal Allah tan ngal Allah feccuma ñande Allah itti ɗum fof kadi gasat feccoore Allah tagaaɗo yaadata heen tan an alaa ko mbawɗaa heen sinno ko sago ma jogoɗa haa heewa subaka mo pinɗa fof aɗa waɗa e gallo ko welma subaka mo pinɗa fof aɗa ñammini gallo ko welma aɗa yaade makko palsuji belɗum aɗa haalde makko ko welma mais ɗum ɗo kadi il faut ngadda ɗum ɗo kadi ko fawre Allah nde fawi en kono mi naanni ga ɗum ɗo mi naanni ga si weɗi nanata kanji fof hol mbiɗoma an noddittaki kanji fof jour goto ni a anda min kam giƴam mbiyanmami tan ko hata won manque ɗum muñal muñ e so nani ni yimɓe ne mbiya muñ tan ko welani ko weli wiyetake muñ ko weli hey goto wiyetake o nan wuure belamba mbiɗa muñe belamba ala ko metti tan wiyete yo muñ kadi ɗum ɗo duumaki e ñalawma goto e nder ñalawma o kadi koye nder heure goto e nder heure o kadi koye nder seconde goto gasata sabu ko Allah gaynata ɗum wadde ko o dawri gaynude fof gasa kadi madam ko debbo muñ ala mo miiɗi haalande min ko ni gurdumi e nder gallo walla min ko min waɗata ɗum ɗo e nder gallo hey siglama ko ɓe pat andi ganda ɗum hey so gandi ɗum min somi andi ɗum ko an andini kam ɗum min tefa o meeɗa haalande kam classement ko min waɗanta ɗum ɗo walla ko min waɗanta ɗum o meeɗa wiide kam noon mbaɗa andi kadi sihilamu makko ɓe ko noon min de besitumami tan ko ya tinno muña ganda kadi ko debbo mo joguiɗa o ko debbo mo yontande men hannde heewɓe koynoto boy mi kalɗa fof te sa yi mbe jogi won certain probléme aji mbeɗa softa ardema c'est parce que aɗa deccina hakkillam mais to ngomi ɗo mi anda no mbani boy mi hersat billahi leydi wallahi Allah yoni kam seeɗa mi joddata makko min mi hersa huccide makko c'est parce que kanko ko waɗa ko fof ko foddam min ko min foti wadde ɗum kam nene ko wonduɗa kila subaka aɗa tan miijo aɗa yeedi Maymuna kala ko ñalli e reedu kala ko waali e reedu finata koye yeeso yaltata koye ɓandu min mi dañani ko mboɗo wayno ponmi waade sabu mi yiyani kono wanami no ponmi waade pulaar wima noon sa yettima tan won ko maayi ɗam ɗo gurdam ɗam gurmi hannde oɗo galle won feere nde ƴettumi won feere nde eɓɓumi jinmi hannde ko kalden ɗum aɗa andi ko miijam addi ndiɗo lacciri kangandi min condi hirande ɓurani min oɗo debbo gonɗo e galle hayso yeehi sutura ala ko oppat toon miijimi ko ballami sibulillahi rasulihi keɗoɗami no feewi ay sehilma biyeteɗo Kumba o ko on jinmi ara wonta mumti gonɗam weltina ɓerdam ɗum de miijam addi miijortoɗa ɗum wonata mi wiya noon de jinmi ko ballami hen aɗa jinmi mbaɗa noddanam Kumba ara tawami ɗo mi haalan ɗum ko wone ɓerdam ko mi haalan ɗum ko jinmi waɗanami ko ɗum jinmi mbaɗana no feewi wona wiide ɓerde ma hiɓe aɗa waɗa ka fotani waddede neen mi miijima mi miccitima mi miccima mi andi feere ala so wona ko miijimi ko te ko ɗum jinmi wona so Allah kay yanti hen ay giƴam ko gonga ko fodde ma kadi konkone kadi ko fodde makko par ce que wonduɓe ballodirat nane mi wimama noon e nder haalam wimami wonduɓe ballodirat guila dawade yimɓe so gondi tan doole ko maɗe ndenta ndeɗe keewa doole ko maɗe ndenta ndeɗe keewa wadde so on jaɓi wondude on jaɓi ɗum ɗo on dentinat kadi ko jogui ɗon ko ndendon ko jogui ɗon ko wadde o jaɓi rendude e ma ɗum rende e makko ɗum kadi konko omo andi situation mo gonɗa omo andi an ɗo gurɗa ɗo ko an ɓuuri yidde waɗandemo aɗa ɓuuri mettude e aduna fof ko debbo ene liggo ne adda ene waɗa an gorko aɗa liggo aɗa adda nattine hoore ma kono konko omo andi omo yanana a ala saɗa jogui noon kadi a hawanakimo a waɗat par ce que min saaha mi yii ko ittata o rokkuma ko ene ɓurta nattina ɗum woodata mbattanɗam ɗum walla woodata to nattinɗa ɗum e wadde on so dañi yifirta ko hawonta kon mo guittata rokkuma jaranma kadi jaran ɗum kadi ittude kadi woodata watti ɗum kadi ha arta e ma on wadde so dañi ha wonta kon ɗo min de mbasidimami tan ko yattinno kono won ɓurɗo manqude muñal e nder rendo ma neɗɗo yo salo ɗum muñ kala ko Allah gayni gasa inchallah kadi tinnoɗa no fewi tinnoɗa kadi e jinnaɓe e miiraɓe e fof tinnoɗa e maɓɓe inchallah eyyi ko mbiyata somi ari ɗo a ittanata kam caɗele ko ɗum woni cihlagal
sa tawi heɓi ko mettumaare ko min metti kadi so ari ɗo enen ko mettuma ko kadi en peccat ɗum en ndendat ɗum kadi jewtiden heen kaaldiden heen eyi ko wona ɗum ko tinno tan jimmi wiidem min ko mbasituma fof ya tinno no feewi inchallah so mi weltima kadi mi weltima par ce que kala ngari ɗo adde tin hakkille mais en fait kam maɗo ɗo ma won ñama seeɗa an yorta tan hay a jow bureau ma hay to mi yiha ɗum circuit an ga to ñaw min aɗa dow ɗo tan gonɗi min dow ɗo tan gonɗi mais ko won less ko safi ko adda ɗum ɗo ɗum sa gongol sa tawi kam less tan en ñamat ɗum toon inchallah change taw ni mbaɗa kadi Mais aussi, je vais tout faire pour la famille, pour toi et pour moi, pour mamie. Parce que, après tout, Amin Gandhi aussi, tu as tout fait pour la famille. Tu vois, tu as allé aussi à Djogé Mayam Holar et tout. A essayé de me junga, mais aussi on essaie de le max possible, mais c'est gérer pour me gérer. kadi alandi an alandi gueɗel wuural alandi bamma kañum so weltima tan waɗat hunde donc inchallah deme mbiɗa yiiɗi ɗum ɗo mbiɗa yiiɗi organise de hay sinko dîné goto nder resto hay sinko dîné goto pour gandanɗa hoorema yimɓe fetta ɗum quoi la famille wala membre foti invite non mi jiɗɗa fof invite quoi an haal ɗum de non min wi noon ala probléme inchallah mon prépare donc guila joni so mettima dem jangga jamma tan inchallah ɗum ɗo en fetat ɗum quoi par ce que ɗum ɗo vraiment ko weltare inchallah eyyi kadi ɗum ni tan jinno mbaya eyyi kadi ni enne kadi vraiment kadi so hawre kadi a yii kadi ganduɗen ma wima sa wayini a wujjani donc waɗi ko siki ni tan enen jinɗen affaire o yo ɗum ndeni ko donc somin goli yettade tan hankkadi après man hannde ko presque kas pointuma ba donc ok donc hannde ko ni mbatten tel père tel fils eyyi joni noon en jahat tan jettoyɗen galle seeɗa comme ça yimɓe mbawa ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima tawa hoitani gilli pidima to ke gilli kadi girodanade Maria, filito Dio Maria, kafundu kanye Maria, filito Dio Maria, kafundu kanye bon hande mbiɗa welti alhamdulillah wonno Mamadou wonko siftirnim ɗo alande hande min jogino mi witno man min jogino réunion donc min jogino won partenariat ji joni hande ma won presque 3 mois 4 mois ko hemme gonno finalement ni tifo goppimi nder jungo makko mais finalement alhamdulillah rabbil alamin contrat o décroché ɗum kadi ni min gardi ha min jetti la façon donc ne kaldirama ni en non mais vraiment mi weltimi hen no fewi alhamdulillah yo Allah jokku kadi vraiment mbeɗa welte makko no fewi par ce que mi joguinomi hen kurkulol no fewi mi joguinomi hen kurkulol no fewi Mamadou wona on Mamadou ko ɓiɗɗo tinnirde de machallah kala no wawi sifrade kam liggey makko mo teddini ɗum omo dawa e heure omo jippo e heure heddi tan noon mataw ko cukago a famat tan kono kam e kala no wawi sifrade ko yettere Allah ɓay tan a weltimo e makko ko an yiri guite ma hediri nofru ma beltiɗa e makko ɗum ko yettere Allah min hono mi weltima non vraiment mi weltimi e makko no fewi alhamdulillah raison pour laquelle non bon mbiyamo hobo mi ƴetti décision gandanɗa hoorema donc dame invite dem resto mi haalni mom mbimo bo no invite seyla makko anne mi haalanno inchallah jango dame inchallah inchallah rabbi ɗum ala caɗele comme ça pour essayer en fetto ɗum toon par ce que
bir heewide min gidel so weltim tan wada dum dum kam jikuma boy dum hecci Mamadou parce que ko wadi ko webani contrat mo décroché webani vraiment c'est la grandeur vraiment alhamdulillah ko jam kilnani appelaji karngal to mo gasta ar mbel fonma park et puis hande ni jirbi meeda arde handar den do kewden ko joda en hande adan do deriya ko la ko jam non ko haydar dar t'inquiète pas ko juste ay kilnani ko fi on gondo non tu vois ko ma stress pas si bonne nouvelle ngadan man wallah yes yow hal ni mbadira mi comme ça kala yow hal donc du taku mi comme parce que hande hoto mi jano reñ mena mok tu vois après der hen aussi o welti men tawi ton de bon résultat et tout ça oui comme demain comme tu invitation got mo wadata tu comprends mais min bu jugi droit inviter qui je veux tu vois ah ne me dis pas papa ma wi non non mais wonde compliqué ni peu importe on a gagné mais en tout ce que tu as à faire demain c'est assuré parce que j'aime bien oui ma des choses ngananda extraordinaire comme ça prochainement quand être volontaire oui demain à magal tu vois ko bon tom tay bas pantalon non et tu couleur préférée et tu connais y a pas de problème c'est le rouge hein OK demain am rouge wata chaf do parce que bon peu importe mbada aduga je sais quand qu'il va t'adorer ça OK t'en fais pas pour ça so tawi tan ko dum o wima inshallah mi arati sam eri o weltor OK d'accord c'était juste pour la guinan do ma eri kawdo en en plus que min wulino ga min cikkanno mbiyata kam ko chose nganda hoore ma ko famta mais dum do kede won haalande ngam dum tan e téléphone walla o mais kam jodo den kam on den den bayno photo ni joni no wodo photo nande non t'inquiète pas tu vois puis quand le bon haalde dum aussi c'est bon parce que le fait que rek min mi mom c'est tout ce compte en plus demain demain avant déjà est-ce que c'est taillé par hasard tu vois ene je fakki minima defke mais avant déjà bébé comme morto je sais pas argalle wala donc ce midi mi OK cool ça marche wadden comme ni biida hande ka jole ngonen wadde promenade do bon mais jam sura ma glace wow tout ya glace nan waaw comme nak voilà OK ko weltare ma e ɓinde firti saabi aɗa waɗa hirande jang haristo donc wadde so Mamadou arani hen min nawata kam to an gaylandi sa yiɗi wona restaurant tan invité ɗa gaylandi mi faami kono noon an joni a weltimo e golle Mamadou aɗa ɗum tan accude Mamadou defa ɗum ɗo e galle hirande walla cire haaka aɗa andi an kam ko ɗum tan jiɗɗa e aduna ma hay min kadi mi nodda sehilaɓam gara kirɗo ni taw wona enen tan e Mamadou tan ƴen resto kam wona yimɓe fof mbaɗa nawde toon accu mi defa ɗo e galle men tin alani welima ma ka wari furanki ɗum tan mbawmi wonde wonti wawa wonde goɗɗum ɗum welima kono noon wonko tagimi invité mo resto kadi mom haalnoy ɗum min jewtudo hen après a jaɓani tan mbaɗe hirande galle men non déjà mi haalni mum après min jewtudo hen mi faami tan so wonano Mamadou firti min kam mi nataki resto ala anni min aga alende an spion sa yiɗi wona restaurant invité ɗa aga alende ko man e wadde ko noon inchallah min horam prépare yo Allah ɓooy weltindemo kadi e ɓiɗɗo o ko ɗum tan woni ko mbiyanmami toujours ɓi ɓay tan on mbawa sertude mbadde masala ha ita artirde ɗum e kala e saaha mbasa wiide aɗa berowo ɗum sa berima ɗum tan dañata sago mum ɗum ɗo joni ko yettere Allah ko muñal hokkuma dañde ɗum ɗo ɓi weltindema ha an duttoɗa mbiya nawaɗa weltinoye ɗum ɗum ɗo foof ko muñal saabi ɗum ɗum noon ala no mbatten sona pare parde ko jiɗɗami ɓorno yiɗa wonnade fof c'est bon aɗan dan alandi hokkuma chance bonɗa fon jokko alhamdulillah ko ɗum tan jinnomi ala caɗele wadde inchallah gilli piɗima to ke gilli kadi kiroɗanade Maria fiɗɗi to tew Maria kafondu kanye Mariama
kedduɗa yam ko woni ko jam kay mero rek sohuma ala an kam man wona mero han sohli kam an neɗɗo noddirni neɗɗo mero koye so sohli kam mbeɗa ngaddannom ñin fo wona ni kay a yalno muskam aɗa faaya mere jooɗa rek mero nodduma mi wimo ni a ari ko mana aɗa jooɗa ni neɗɗo noddirni neɗɗo an kay min sinno mi sellan tan mi mayan aran no mbami mbeɗa huli reedu ay hakkuɗo mere tan sehlam jooɗo mo tawiɗo joni hayyo nenam bandam nelatake asman ko ɓuri cuurki gorɗa nen min de hande koddam du fe kosama arseli e kumba wallahi mi yewnima hayyoma ɗum kam hayyoma gorɗa komo ɗum neno aɗa ɗo ɓeydo yonteɗe nen nene de ayi ko yonta ko fof de nan jogori yaade hande noon ko haaju jam noddirma aɗa andi ko jinmi hande jewten yewtere hakkude neɗɗo e ɓiyum bisimilla ma kadi wonko miijam addi wonko ɓerdam addi jinmi hande ko mbaddin ɗum aɗa andi ko jinmi ayi laccir kangaji sa wi aɗa moɗa wona sondor jinmi ko gonana kam condi hirande aɗa andi condi hirande ñamletake luɓirtake sodetake jinmi ko momtanami gonɗam jinmi ko ɓumnanami ɓerdam aɗa heeɗi kam mbiɗa heeɗima est ce que a faami ko haali woni nar makko ko faamay nen allah pularuji mum ɗo kañum wayna yo leernan yaran min oppitam hen haalne hen mbiɗa heeɗima ha para ɗe balɗe fof nde muɓɓum gitam fof jiyanmi ko aɗa naati e oɗo galle aɗa wadde jontande aɗa woni reedu aɗa jibinani ɓinguel mboɗo huufi takkon mboɗo yo nen kako jutka e ndab jinmi ko ngara gona deuxiéme femme kurtuɗa ɗo e galle he amadam humanma deuxiéme femme hono nen amadou hol goɗɗo hol ɗokko kaadi hande ko mawgan hen mbiɗa yiɗima mboɗo horsinma ala ko kalta ha mi salonoma kono an hen aɗa andi hakkude min e amadou hande ko miñirade monata on muynid endune nene hayso min muynidani endu min e ɓinguel nenam hande komin gotum an aɗa andi no min mbadini min e muynidɓe endu poti ɗum mi wawa wadde ɗum nene min hande no mbami e oɗo galle ni kala jiiɗo mboɗo dari damal galle walla mboɗo woni nder sikkat ko ɗon jibinami e galle hay goto andata ko ɗum neɗɗo noon a wiyatake tol tan mbiya tokket hadema yawde jabademi jinmi aɗa ko jinmi mbaɗa sa hooti yiide jagana e maɗa miijoɗa no feewi e ko kalmi ko ɗum noon mi accidima e ɓiyuma mi yehi mi ƴeewoya tiggueɗam an kam sehi holko wondi hande wonda haydara wondani min e makko ɗum tan min ji solution mi anda ga hunde aɗa no mimi ɗaminnoki ɗum e makko holno nene wawi ŋabtude hunnugo min e won deuxiéme femme amadou an aɗa andi no mbadumi e oɗo galle te min ma hande ken jumelaji ken foof ko ɗon noon welat ala annituni min e ma to guila eɗen pamɗe eɗen pijji hande haaliyama resama e nder gallamɓe ko ɗon no ciiragal men ɓurata welde sehlam salamu aleykum hol heɓɗo ga ara eɗen perde temps saɗa wawi naata hen a faami te an maymon ko gonɗum ɗo an enen oɗon pewjo ɗon pewjiro ɗon kaala ɗon est ce que onon onon gandi ko woni e ɓerdam min oɗo debbo eɗen haalama kumba aɗani min ka sehlam ka fofof e am kala ko ganduɗa somi waɗi ɗum ɗo ene musma mi watta a faami kadi avant amin kalanma min micciɓe hamin micci ɓe gandi ɗum somin kalima aɗa andi a wattata ɗum probléme a faami donc te min wona mbiɗa watti ɗum probléme wona haydara onon gondi oɗon gandi te on majja hen amadou alamo fofata sona mariame so ɗum yoɓe jibbi yo jibin badde an ko kanko hokkata hoore makko ɓesgu walla ko hokkata min somi faami waɗi ko min woni gantorguel mom ayi mbiyani noon de kadi min miija e ɗum ga annene a faami min ga guila ɓooy min ala mi jiɗanomami tan ko amadou te min ko mbimi wiidema min ko kalanno mi haalimi kayni min cikkannomi somi ari ɗo hande moom ko noddirɗa ham ko wona ka ɗo haala aɗa yahat noddirem e amadou ni ni joni ni jarata on some track ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo
Hande bernde hiri ladende, bernde hulani hirdiko ibeltino kodo kanga. So inara weno tako, kodo keudo dole, dilini ande buri madole fima tawa hoita. Gili pidima toke gili kadi kirodana de Maria.